assalamu alaikum baddiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mono ɓendu jayndele moɗon weltare min dañi huccide e moɗon oɗo subaka talata hande caggal nde ganduɗa joɗima balɗe seeɗa min kuccodirani e moɗon ɗum noon wonno tan koye faade préparation julde ko way noon e wadde won julmo wuuri hande wiide on tan yo Allah rokken wattude ni mo wuuri tawa eɗen ɓeydi en ustaki ɗum noon no subaka fo bane mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Moussa Nia bisimilla ma. Maaleykum salam mbani mba Aissata Ndiaye min calmini gote mabɓe kala to ɓe mbawi wonde no ɓe mbawi wonirde woni no yewede no feewi wayrude ɗo arde habrudeɓe wayrude ɗo kadi arde adandeɓe holno jayde ƴippiniri no Aissata Ndiaye wini kon noon ko alhaali julde taski nde won noon bon woni no repos seeɗe kono repos kadi artuɗo e habrude on bon min calmini on gote mum kala to wawi wonde min mbi on so tawi on juule jaam minen ga alhamdoulillah bon ça va yettirallah ko ɓuuri tengtude hande ene wayno yoga e jandeji garti koye alhaali sankare oɗo halif général de Niassène Cheikh Ahmed Tidiane Sy ha joni kadi ɓe garti e gonka coronavirus ɗo e nder leydi Sénégal saabu en keeɓi lebbi 5 ko ganduɗa oɗo mboros nan ɗo e nder leydi Dieynde Lass udditadama Dieynde Lass ha joni ari koye gonka coronavirus ɓe koliti kay woni lebbi 5 ko ganduɗa oɗo mboros nan ɗo e nder leydi Sénégal l'apport cet alarmisme woni ho ɗiɗon mesure aji ƴettunoɗi wayno mbiyen alhaali 1 métre hakkude neɗɗo e neɗɗo alhaali ɓornogol masque ine wayno kay ko natti waɗede respecté walla ko natti hormede no feewi ko maɗum ko jayde nde arti ha joni e sankare oɗon halif général de Niassène e lomtogol oɗo Cheikh Mahi Niass woni 5e khalifa de Medina Baye wonti halifa joyabo kanko kay lomti woni jooɗe jappere hande e oɗon no fayda mo gonduɗa kay ha joni ɓe garti e gonka rafi coronavirus ganduɗa halif général de Tidiane woni Serigne Babacar Sy Mansour to kay to levée du corps Mansour Kama ene wayno kay nde ari ha to damal ko ɗon vigile o dartinimo sababu kay wasde ɓornade mo e masque ha joni jayniyankoɓe ɓe las garti ha joni e agression oɗon professeur Seydi to e guenale ɗe yoffo e ganduɗa kay oɗon no bannoɗomo agressé ene wayno kay hayso tawi professeur Seydi yafima ina wayno kanko kay laamu ngu faye makko jungo e sursis mo ganduɗa ha joni dogue makko ɗumen tawi e nder hello jeegomo nde ɗon jayde las Vox Populi ko addi hande Vox Populi arti koye oɗon tigui haaludaji Serigne Babacar Sy Mansour to e levée du corps mo Mansour Kama ene wayno dites la vérité au Sénégalais o holliti yo laamu ngu haalan gongo ɓesgu leydi Sénégal ene wayno gonka walla mbiyen bonande rafio kalno haalda ɓurdi ɗon gam makko kay kanko halif général de Tidiane o e laamu ngu ne manki haalande gonga walla mbiyen ne ngakki haalande gonga ɓesgu leydi ndi e bonande oɗo rafi coronavirus la population n'a pas encore compris la gravité de la situation o holliti wonde ɓesgu leydi Sénégal famani ha joni hol bonande rafio mo wawi addude oɗo rafi coronavirus hol bonande nde wawi ɗuminde ɗi konguɗo suuti ɗum ko to e nder levée du corps mo mo Mansour Kama ene wayno ha joni ɓe garti e natal oɗon no Cheikh Mahi Niass ene wayno lomtiɗo to e khalifagal to Medina Baye to 5e khalife de Cheikh l'Islam ene wayno ɓe garti e makko haala makko ene wayno kay inime janggo kay oɗo no wirnete Cheikh Ahmed Tidiane ma wirne to e nder Medina Baye ha joni ɓe garti e natal woni jayniyankoɓe les échos ene wayno kay ko waɗa kay saccagé walla mbiyen hol yenɓe mabɓe ene ɗum noon tawi nder natal jeegomo nde ɗon jayde Vox Populi jeyde enquête loski arti koye gonka coronavirus ene wayno kay e ɓeɗon ɓennintinoɓe caggal leydi gam tawi safriyade évacuation ha joni noon ɗum noon koko natti ɗo e nder leydi Sénégal woni VIP ɗi ɗon so tawi dafanomo ɗo tan nder leydi Sénégal en kewno ɓenninede caggal leydi gam kay safriyo ɓe mbi kamɓe kay ɓe kolliti joni kay jomum ko mbaɗi coincé ene wayno ko ɗo cafroto ɗum kay wonani e yidde mumen ɓe garti kay e haali oɗon no ceernajo duttiɗo halif tedduɗo woni kay Cheikh Ahmed Tidiane Niass ene wayno kay ɓe kollino ko neɗɗo kaare sira moƴƴo kaydi dokko dendaɗo kala e gueɗe min ko halifa était la générosité incarnée ene wayno kay ko moƴƴere makko ɓe cimtata ɗum noon ko hellaneɓo ndeɗon jayde enquête ha joni noon jayde en koɓe ɓe ganduɗa ko enquête garti ha joni e lokkoji ɗiɗon no jayde les échos ganduɗa kay musiba walla mbiyen janama no feewi taw kay ko almuɓe mbiyen talibeji Serigne Moustapha Sy kañumen kay jane mabɓe caggal ɗum ko jayde l'observateur hay so tawi waylani sawru mbaggu arti ha joni e gonka corona
coronavirus be koliti non leydi Sénégal ko leydi didi biri burndi kayya memede burndi kay memede ono coronavirus wala mbiyen buri kayya wawde mayrede coronavirus. Le Sénégal, deuxième pays le plus mortel en Afrique de l'Ouest. Afrique de l'Ouest ko leydi Sénégal kayya buri kayya wawde mayrede be do coronavirus be koliti non ko temadere capande jeegom e jeedido kayya wasbe pitale mon taw kay e der lebbi didi ene wayno kay ko hulbini de feewi la grosse sport du mois d'août ene wayno kay ko hunde hulbini no feewi ko amma dum ko be garti kay e ndedo ustare walla mbiyen ngoldo battogol toto ruga ene wayno ko suko debbo goto caggal kay ndew resa walla mbiyen ndew suuda ko nden tigo o warti e der odon no gecce e goto non anda walla mbiyen dum non tawe der hello jeegoma de don jayde ko natal suko debbo kay tokoso caggal kay nde hurtina ko nden don tigi o warti dum tawe der hello jeegoma de don jayde l'observateur ko amma dum ko be garti e hali usine de raffinage de koy ko to palais sar de combat au palais ne woni koy Macky Sall wari riposter e plan odon programme koy wadde sécuriser mo al khali Senelec e kam dartinde di do raffinerie ji takki di tonno ko amadum ko be garti al hali Moustapha Souran kanyum kayne bitide jomum hanki quelque temps après son évacuation à l'hôpital jagal kay ndew nawato to suudu safredo ko den kay o wasi fitado mako kanko Moustapha Souran en wayno non ha joni violence uji en tawe do e der leydi Sénégal dum ton en tawe hello jene de don jayinde l'observateur ene wayno kambe kay be kali al hali bonandeji battira joni wala janguji jannutede yimbe dum non en tawe der hello jene de don jayinde l'observateur jayinde le soleil ko addi hande jayinde le soleil ari koy natal o kay Cheikh Mahi Niassa on woni khalifa joyebo teddudo to Medina Baye woni khalifa Cheikh al Islam ene wayno Macky Sall kay yetti no ton horeje leydi ni yetti mo ton ngam kay yettinde duwaw mum faade ustare odo Cheikh Ahmed Tidiane Niassa ene wayno koy suuti konguri wala mbiyen odon khalifa teddudo haali ko heewi fate kay odo duttido Cheikh Ahmed Tidiane Niassa ene wayno président de la république Macky Sall haalema ko heewi ko wayno kay e lomto makko wala kay ne lomto odo Cheikh Mahi Niassa haalema ko heewi ko dum gon tawe der jayinde le soleil kanyumen garten ko hello mo be sappo e gonde don jayinde le soleil ciagal le soleil ko jayinde quotidien jayinde le quotidien ari koy saccage wala mbiyen jangu yanangu e der kay odon jayinde les échos wala mbiyen ko jayinde ko be les échos nyana ene wayno ko rédaction mabbe wada saccage pure barbarie ene wayno wadum non dere golle ko gomu wala mbiyen almube Serigne Moustapha Sy woni mo Serigne Moustapha Sy woni mo tuwa won en woni ko kambe janema be tiagal kay be don jaynen ko be les échos wonde simtude kay o don ciernajo rafono mo coronavirus en woni ko woni hunde metube be don almube ha sababu be jane mabbe en woni ko hunde ne ganduda hay go seneps e sedeps jonnan dum hay fe sinips e sedeps jonnan dum hay fewi dum non non jokki der hello tatabo de don jayde en natal kay dido ordinateur ji kladi en der adi don lokkoji les échos ko na dum ko be ngatti al hali Boun Abdallah Dionne tout l'over du corps mon Moustapha Mansour Kama ene wayno personne ne peut écrire l'histoire économique de ce pays sans lui o holliti kay he goto wa windude al khali histoire wal mbiyen tarikh fagunde leydi ni taw kay halani en hala odon Mansour Kama ene wayno kay to e hala khalife général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour o holliti ko loyolamu leydi Sénégal halan esmugu gonga wonde bonande wonge ki odo rafi coronavirus men tawe der kello jedi den jayne be garti kadi e al khali birno gol odon Cheikh Ahmed Tidiane Niassa kam kay o koy odo al kamisa foto wonde to e Medina Baye ene wayno kay hol sabbabe no fewi to e der dunde Afrique ngam tawtorede den wirwirne dum ne tawe hello di dabonde don jayne le quotidien jayne libération ko wi libération eri ko ngotka wayrude sawru mbaggu artude al khali nguyka ordinateur ji ene wayno to e der ADIE ene wayno koy ko capande ene wayno ko temedi didi e nogas tati ordinateur ko kanyum kay wujuno to e der dedon odon galle ene wayno koy ko gendarme goto walla mbiyen teddi goto uddine baafe dedon wuybe ngam kam mbaaw ituddi do ordinateur ene wayno hay kanko Moussa Faye holno kay o uddinir baafe ngam kay be mbaawanade e odon ADIE dum kay ko hitande ujunaje didi e sappo e jeenay wonno ene wayno kay ala haali odon ene jokki ene wayno be don wujube didon ordinateur ji capan temede didi e nogas tati ha joni tawe han hallaji mon ngam kay be
haaldine yimɓe ngam kay yeyde ɗiɗon ordinateur uji ne wayno kamɓe kay ɓe jaggama sappo e mabɓe nene pawa juuɗe jeyde stade uddatadama stade ari koye natal Cristiano Ronaldo wonde Léo Messi ko amma ɗum ko ɓiɗɗo leydi Sénégal woni Kalidou Koulibaly ɓe garti kadi carrière Neymar to Paris Saint-Germain ɓe kolliti noon o fetti toon kene abbo e capanɗe jeetati ɗiɗi mars o marqué kene tolno e capanɗe joɗiɗi bi ene wayno waɗi kene tolno e capantati jeenayyi passe décisif woni kay passe uji ɗi hokki taw ko marquade direct l'amour au PSG dire 3 ans ha joni noon Neymar ne jokki wonde Paris Saint-Germain taw ko duuɓi tati o fuɗɗi toon wonde kono ɗum ko ɓe garti e natal oɗon gardien mo Sénégal woni Edouard Mendy ene wayno kay ɓe kolliti kay ko portier mo gonda ko bawɗo golle mum no fewi ɗum ne tawi hella jooba ndeɗon jeyde stade o ko amma ɗum ko e natal Oumar Daf kolliɗo kay ma jogo match amical contre Paris Saint-Germain ko équipe makko soso ngam kay waɗi ɗum testé o holliti ko hunde moƴƴere wadde affronté ɓurɗoɓe niveau ngam kadi testude koye mabɓe ɗum ɗo wonno ko tongude Nairobi no jeyde Diassat Ndiaye noon tigui gareten koye eɓɓore wonde Moussa Niang caggal nde uddiren banggal ruɓindu Diaydeli garen noon ko fayi tan e banggal fait divers hande noon fait divers arata koye gueɗe ɗiɗi ma haale corona caggal nde ganduɗa ɗo joni timmi lebbi 5 e rafi o ha joni nani wona kono ha joni corona kadi eko ganduɗa ne wawi jibinde ɗum saabu hanki jayde wiyetede Les Échos kamɓe binduno Serigne Moustapha Sy ne wonde oɗo mboros ɗum ɗon noon saabi almuɓe makko payi toon to ganduɗa kañum woni Les Échos heeli ɗum saabi ɗum ɓe mbi ko ɗon kabaru wona kabaru mo ganduɗa ko kabaru tiɗɗo ɗum ɗon noon Synpics kamɓe woni e goomu daranigo ɓe ganduɗa kamɓe goni saktoɓe kabaruji ɓe jonnani ɗum hay lawol gotol tene kadi Moussa Niang yoɗani wona hunde yonde ngam kay jeynenke daride no habra mi sikku kay anne mum walla fandare mum wona yo bonnu c'est que so jeynenkoɓe Les Échos bindi wonde Serigne Moustapha Sy heeɓi covid 19 tawan kene leeriɓe ngam sudde ɗiɗo konngoli farno ɗum e halifa wonde rafama covid 19 mi sikku susata wonde diffamation walla wonde fake news donc nak kamɓe haɓe ponno artide haqqillaji mabɓe yaade wadde chaquage noon ɗum ne fonno wonde dernière solution ngam ko humpito joƴƴinimi toon kamɓe jeynankoɓe Les Échos joƴƴinimi toon kadi ko wadde kabaruji ganduɗa ko dewɗi lawol mi sikku kay so tawin tan holno yaari wadde chaquage bureau ji forani par ce que hawtoɓe mbawno rewde kamɓe talibeji haɓe kala kay ko ganduɗa ko musiɓe ɗum noon taw kay ɓe mbaɗani chaquage walla ɓe monnani toon haydara ɗum ɗo jibinto violence donc a wona hunde kala foti réglé de violence amma ɗum tan bon voilà ma wonto hankkadi ne pays mo ganduɗa ko haare tan kala hunde réglirte walla ko haare tan kala hunde fewjirte ɗum noon mo moƴƴani leydi violence mom wona hunde nafoore Aissata Ndiaye noon tigui hay so tawi ko kabaru mo ganduɗa wona gonga ni lawol nan ɗo ɓe poti ko yaade lawol ma lawol ƴettu hen ko ma waɗi hen ko foti wadde hen kono ɓe potani yaade ɗo ganduɗa ko galle liggorɗe ɓe kela ɗum e ko way noon ne foti rentede halifa général gardiɗo Tidiane ɓe kankone woni tan Serigne Babacar Sy Mansour kankone o suuti konngudi fanude ɗum ko ganduɗa kañum woni corona o ɗum noon e wiide makko tan ɗo joni yiyete laamu ngu ne foti noon huccodirde tigui e ɓe ganduɗa kamɓe goni sénégalais ji ɗi haalanaɓe holko soomi rafi o tigui saabu noon ko mofti ko ko ganduɗa haala mataw ne heewi ɗum ɗon noon ko miijo makko te wona golɗo lawol tan o suuti ɗiɗo konngudi Moussa Niang kanko moom ko kulɗo oɗo rafi walla mbiyen ko dintiɗomo no fewi ngam hayde o arata toon levée de corps Mansour Kama ene wayno arde koye masque nde waɗi haadamal ɗo ko ɗon vigile o dartinimo o anditanimo wasa andidemo dartinimo ngam kay ɓornogol masque nde yeehi noon ha yimɓe gandi ɓe kollide kay kanko yo ar nder kono ko o waccindaki jabde oɗo no suuti konngudi avant komo jolte oto makko suuti konngudi wonde kay yo leydi Sénégal laamu ngu yo hollide yimɓeɓe holko bonande ndeɗo rafi holko somende oɗo rafi ngam kanko kay ko ɓoyɗo haalde ngoɗo konngol wadde mbiyen laamu ngu haaldani no fotiri ngam kay yimɓe kula saabu hande welsidade nen hen no fewi ene wayno mesure aji innati waɗi respecté comme il le faut ha joni kadi oɗo mboto sen jokki leydi hande waɗi 5 mois kono ala ko usti kenana ɓeyɗo tan Sénégal woni deuxième pays ɓurɗo wasde pitali e nder dunde Afrique banggue hirnangue woni pays de l'Afrique de l'Ouest ɓurɗo wasirede pitali e oɗo
wadde mbiyen ha joni honko heddi e ko fama ko walla ko ɓesgu leydi Sénégal famani walla ko laamu ngu famminani ɓe bonnande oɗo refi coronavirus kanko noon ko ɗiɗo konngol wukkiti wadde mbiyen ha joni rentade ni jojji hormade kuule kadi ko hunde moƴƴere Aissata Ndiaye noon tigui so won ko mofti walla kadi Afrique aɗa andi Sénégal communication mo jogui hen o Moussa Niang e banggal Afrique foof ala hen fo joguiɗo ɗum ete kala ɗo ƴewɗa e leyɗele ɗe ɓurɓe wadde communiqué e banggal corona ko ɓeɗon rafaɓe mumen ɓurata feñde ko ɓeɗon mayɓe mumen ɓurata feñde hay so tawi hande won leyɗele ganda so ƴewama ne wawi ɓurde Sénégal kono communication gonɗo e Sénégal o subaka foof aɓe kalna yimɓe rafi o ɗo tolni ɗum ɗon ina jeeya hande e andede e limore e ko way noon Sénégal no foti rafaɓe dañi no foti selluɓe dañi no foti wasɓe hen pittal mumen dañete ɗum ɗon ne ha joni tan ɓe ganda kamɓe goni ministére de la santé e laamu ngu kamɓe ne aɓe jarne e ngal ɗon banggal saabu liggey moɓe banggal communication o ha joni ɓe goppani Moussa Niang te lebbi 5 te ɗum ɗon koko waɗi fayida ɗo min kaɗata e roɓɓindu Diaydeli moɗon ko tottude won aadi gongol so Allah jaaɓi wani moon debbo Aissata Ndiaye wonno banugol ko Moussa Niang Ndeye Fatouma Sally heɗano ene banggal caméra o Allah jarama on jarama e kettogol